Jam waali. Ɗum wiyetee ko Babba. Kullal makam joolooli. Nawooɓe maaɗe gattorooji sohla. Ɗum ɗo noon jeyaa ko e kulle ɗe nganndanɗaa ko aynanteeri wuro. Eeyi, ko daaba. Eeyi, ena haɓɓe, ina tonnge, ina rimde, ina liggire. Ko liggey tan nafirte. Ene waɗɗe, ene kayne. Eeyi, ko woni yeeso ko, ko ɓinngel muɗum wiyetee ko Mola. Eeyi, o ko yummiraaɗo o wiyetee ko Njarla. Tawa ko gorko o wiyee Ngorba, ɗo noon won ɗo ko Jarli. Eeyi, Jarli e ɓiɓɓe mumen e moli mumen. Eeyi, orde nde neni ene yaha. Ɗini ngoni ɗo, bamɗi neni. Eeyi, Babba nani e ɓiyum. Wuurata koye wuro, wondata koye yimɓe. Kono noon, nguuram muɗum sattaani, nde wonnoo kañum wuurnata hoore mum, orata tan koye ladde ina yaha. Eeyi, so artii tan tonnge, a nani daande muɗum, so ene woya, wiyetee ko Hijat. Mbabba ba hanat, wonaa Hijat, Hijata ko puccu, mbabba hanat. Eeyi. Ko ɗum woni ko nganndanɗaa hoore maaɗa bamɗi ɗi en njii, woni koye ñaamde, woni hoccindoo. Ɗeeɓi fof ko toon hoccintoo ñaama. Ñiiƴe ɗe ina tiiɗi, kala ko heɓi halɓoto. Ko yoori, ko yoordi lekki, ko yoordi fof haɗata ɗum ƴakkude ɗum haa gawƴe ɗe haa laaɓa. Eeyi, so woni keccol ñaama, so tawi ko yoori kadi, kadi haɗata ɗum ñaamde. Gaaɓle tiiɗɗe jogii. Eeyi. Toowaani haa yetti puccu noon, koko raɓɓiɗi. Ɗum wiyetee ko mbabba, mbabba wuro. Bamɗi ene keewi. Ene jogii bamɗi wuro goɗɗi, hono mbabba tugal. Eeyi. Ɗee ɗo ñaametaake. Ɗo noon ko jeddi waɗi hakkunde juulɓe. Eeyi. Won wiiɓe ene dagii ñaameede, won heen mbii dagaaki ñaameede. Ɓee ɓe nganndanɗaa ngabbiti ko sunna banngal iman Maalik en, ɓeen kam to bannge mumen ina dagaaki ñaameede. Eeyi. Ndaare ɓinngel ngel no muynata yummum. Eeyi. Ɓinngel ngel nen no muyna yummum. En njii huɓeere nana caggal to heewi takkaade koye wuro. So yehi haa naange firti doga faya ladde, so jamma ari, ari jofa wuro. Nde wonnoo dognata ɗum ñalawma naata ladde koye suusa ladde goo, ɗiɗi kadi nganndanɗaa hoore maaɗa, dognata ɗum ñalawma wuro ko suusa haɓɓeede, sabu so joomum yii tan ko rimtata, kala pottu tan heewi ko haɓɓude rimda. On njii. Ɗin to ndari wiya orde. Eeyi.